En neeɓi yewtude fii Fulɓe Fuuta wonɓen ko yaasi. Fulɓe Fuuta yawɓen aventure, en neeɓi yewtugol fii maɓɓe. Haray hannde en yewtay fii Fulɓe Fuuta jooɗiiɓe nder Fuuta Jalon. Haray yo siɓɓe, ɓee yimɓe men yaltuɓe, yawɓe ɗaɓɓere, si ɓe artii Fuuta, wernen ɓe, jaɓɓoɗen ɓe, wollen ɓe ɗe weltori ko ɓe arti kon. On tigi si ko jombugol o faalaa, wallen mo heɓa sonnaajo. Si ko leydi o faalaa soodugol, darɗen haa heɓa leydi. Si ko darnugol o ari, geren haa o darna suudu. Sey tun ko fii affaire remugol, maa ne'ugol daabeeji, wallen mo haa faale makko on waɗa. Haray no mi yeetoo on, buy no sikkude nandi iwayɓe ɓen leyɗe Porto, maa wi'a aventure ara waɗa agriculture Fuuta Jalon, naata remugol, maa naata dangol daabeeji, ɓe sikka nandi haray ɓen feeti, naa feetere. Hannde hannde wonɓe leyɗe Porto no anndi. Alaa ko mari jawdi ɓuri affaire remugol. Alaa ko mari jawdi ɓuri affaire ko intee ko ne'ugol daabeeji. Si ɓe wii ton ɓe arti, ɓe inni ko ne'ugol ɓe faalaa, maa remugol ɓe faalaa, haray wallen ɓe haa laatoo. Ɓaa haray ko projet ɓe ardi e mum. Haray hoore ɗum kadi, aray ɓen, woten lanndo ɓe ko honto ɓe yiltotoo. Ɗum no doginde buy hannde. Goɗɗo waɗa duuɓi 5, duuɓi 10 ko yaasi. O arta Fuuta Jalon. Ɓe lanndoo mo, ko honto ma yaata? A siwaa yawgol tawo, ko raɗagol mo non. Hannde hannde, ko enen wonɓe Fuuta ɗo ko kippeten, kono yaltuɓe ɓen no artira Fuuta Jalon. Si en jooɗike jooni, en woni nokku ngootun, en dewrike nokku ngootun, en jundirii juuɗe, Alla on no walla en ɗo. Ɓiɓɓe men neeɓi dogude, kotiraaɓe men neeɓi dogude, jooni hay banndiraaɓe men dogude, hara mawɓe ɓen tawaaka. Mawɓe men buy no ko yaasi ɗo hannde, e ɗii pays voisin ji. Hara naa ngurndan moƴƴan, hara kono ko puusugol sareetiiji, maa hara ko waɗugol golleeji gooɗen ko moko baadu waaka waɗde, fii no heɓira ngurndan mum. Hara e wakkilɗen, si ɓe artii Fuuta Jalon, wernen ɓe, wallen ɓe haa faale maɓɓe on moƴƴa. Mo artii non kadi, o addori goɗɗum, o addoraa goɗɗum, wote wikko on tigi. Wollen mo ko en gootun, wollen mo affaire jawdi ko Alla hokkata. Jalnen mo, fijanen mo. So o ari, mo faalaa golde goɗɗum, si en anndi en waawataa wallugol mo, woten ɓatto. Sakko na bonnen jawdi makko ndin. Haray buy no heɓude ɗin problème ji ɗon kadi. Ɓe waɗa aventure, ɓe arta, hara ɓe faalaa gollugol, ɓe ronka walleede few. Woɓɓe ara no faalaa leydi, ɓe ronka heɓugol leydi few. Woɓɓe ara no faalaa remugol, ɓe ronka laataade. Woɓɓe arta no faalaa jombude, o ronka laataade. Jooni mo arii ga no fii jombugol, o wallan mo o jomba. So o yehi ko yaasi to, o jombii toon debbo janano. So heɓii toon, anndi ɓiɓɓe, anndi o perde ɓiɓɓe. Ko so onti jombii ga, inna ñande toon satti wo, o arde makko, o arde ɓe makko ga, ɓe makko ɓen ga. Mais mo anndaa ga, sonna e buy hannde, hannde ɓiɓɓe Fuuta buy no ko yaasi ɗo hannde no jombi, yimɓe jannuɓe toon, ɓiɓɓe maɓɓe ronku argol few. Parce que ɓiɓɓen ko neene on jokkata. Si neene on jaɓal argol, ɓiɓɓen karan artirta. Haray wattanen yiile en ɗon, ɓiɓɓe Fuuta arteɓe ɓen Fuuta, wernen ɓe, faalaaɗo goɗɗum, darɗen haa on tigi heɓa. Woten innu on tigi ko faalaa wo ko bee ittinen mo mbuuɗi, maa lanɗen mo mbuuɗi, piiji goo on ton waɗen. Si on tigi wonii ɗo, alaa mo alaa nafa, alaa mo alaa nafa. So woni ɗo, haray mo jogii nafa. Haa so addoraa jawdi, haray mo jogii expérience, o yii piiji buy ko yaasi, o waawi walde en piiji buy o wuurde fen makko on. Haray en duwaa ekkitaade wuurugol nokku ngootun en fop men. Hiɗen duwaa ekkitaade wuuren en fop men. So ndaarii ɗo ɓaawo ɗo, mi faalano ko haalgo fii maɓɓe. Israël, ɓe ko ɓen ta Bani Israël, ɓe Juif ɓe, hiɓe, ɗen anndi ɓe janngi moƴƴa, ɓe saakitino ko yaasi, ɓe saakiti woɓɓen toon si arino hay nokkuure, ɓe tawi ko Juif jon ɗon, ɓe potton ɗon. Kono ɓe yawno haa ɓe tawi, si ɓe yiltaa ko maɓɓe, ɓe wuura ɗo, ɓe juntara juuɗe, ɓe heɓataa doole. Hannde, hannde, alaa mo anndaa Israël. Hannde ɓen no mari doole moƴƴa, moƴƴa ko aduna ɗo ɗen. Ko piihu gootum ɓe jogaaki, ko affaire leydi. Ɓe jogaaki ko inte kon territoire janɗo. Enen non Allah nokki en Fuuta Jaloo, ko yahata 80 000 kilomètres. Fayda région ɓurɗo pays ji buy ɗo. Sa ndaari ko aduna ɗo, a taway Fuuta Jaloo no ɓuri pays ji 30 janɗude ko aduna ɗo ɗen. Wona Rwanda en, wona Belgique en, Gambie en ɗo, Bissau, pays ji buy ɗo, Fuuta Jaloo no ɓuri janɗude. Enen tun ɗo région men ɗo, si ko en wakkilike en jundiri juuɗe, yaltuɓe ɓen e jooɗiiɓe ɓen ga jundiri juuɗe, en fotti, en yewti, en faamotiri, en wallindiri, wallahi Fuuta ɓanto. Haray ko ɗum mari ko mi yewta en hannde. Salamu aleykum wa rahmatullahi. Haray partage vidéo o moƴƴa moƴƴa. Haray ɓiɓɓe Fuuta yaltuɓe ɓen fop, woton aamu argol Fuuta Jalon. Woton hulu argol Fuuta Jalon. Fuuta Jalon ɗo ko en fof men jeyi ɗo, ko mawɓe men kippiri ɗo haa heɓuɗen ndi leydi, jeyɗen ndi leydi, ko ɗo woni ko men. Haray ko yaasi ɗo ɗen hulde, wona nder Fuuta Jalon ɗo ɗen hulde. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi. Partage vidéo moƴƴa, ɓeyden haqqille luttuɓe ɓen. Haray on jaaraama. Yo Allah waɗ barke Fuuta, waɗa barke ɓiɓɓe Fuuta. Haray yo Allah faabo en. Hannde fuɗɗorɗen leydi Foore, Luulatu. O yii ɗe balɗe ɗo, vidéo ji no circulde, siɓɓe mum ɓen ton, jogiiɓe nayi, wurooji e wurooji. Ko yaata kolce 60 e goɗɗum, maa kolce 50 e goɗɗum, maa kolce 30 e goɗɗum. Ko feɗe o kalkila kon fop, ɓannay kolce guluuje tati. Kolce guluuje tati nayi. Ko ɓe ƴettana, ko wara e ko jatta. Haray ɗon anni ɓe men yewtude. Yo on arti jawle mon ɗen Fuuta. Artigol jawle mum Fuuta ko honɗum? Ko artigol tawa ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum ɓen. Jawdi ko jogiɗaa kon ton, si ɗa jogii 100%, yeru 70% hewta nder Fuuta Jalon. Won non jawdi hara ko kaalise. Woni si ko daabe jogiɗaa ton, artir. Bii ko annduɗaa aɗa jogii ko goɗɗum ko yaasi, artire. C'est-à-dire hewtii nokku goo, enen ɓe Fuuta, en arte taw Fuuta. Ñiiɓen Fuuta. Gollen Fuuta. Jundiren juuɗe si aduna on teddina en. Si ɗum laatike, hay ko leydi men ɗo, wonɓen ɗo ɓe jikkoto yeeso men. Aduna on jikkoto yeeso men. Kono sen inni ko ɓen woni ko wonten ton. Négocier fii no wondiren e maɓɓe. Ɓe yawto en. Ɓe yaaɓay en. Ɓe piyay en. Ɓe bonnay en. Ɓe warnay en. Haray ko yaata guluuje, kolce guluuje tati. Hella loola, goɗɗi jaɓaama, goɗɗi waraama, goɗɗi jattaama, yimɓe mum piyaama, woɓɓe waraama e mum. Hilan an non na loola tun. Hay Basse-Côte ɗo, hay Haute-Guinée ɗo, hay ɗi pays voisin ji, yimɓe men no jogii ton daabeeji hiɓe sali artigol ɗi Fuuta Jalon. Artirde ɗi Fuuta Jalon. Ko waato wonde e sécurité nder aduna on ɗo, ko nder Fuuta Jalon. Mo woni région ko woni e nder Lagine ɗo, har na Fuuta, inni ɓaano ɓutti, tout va bien, ko sama kala on tigi woni. Mo woni ɗi pays voisin ji ɗo, inni ɓaano ɓutti, o alaa sonjeede, tout va bien, ko sama kala wona. Si no ɓutti hannde, hewte ñande goo, ɓe memminay. Ɓe gere haa ko jogiɗon ko ɓe jatta, ɓay hiɓe suti. Hiɓe sikku nan tampere enen ko onon waɗi nde. Goɗɗo non, maruɓe ɓen faamu, maruɓe ɓen haqqil, annduɓe ɓen ko ɗum watta. Koko ɓutti ɗon, mooɓata jawdi mum ndin artani seeɗa seeɗa. Naa ko accu haa wula, haa ɓe fuɗɗa bonnugol, maa ɓe fuɗɗa jattugol ma, maa ɓe fuɗɗa yendugol ma, maa ɓe fuɗɗa piigol ma, maa ɓe fuɗɗa warugol ma, sinna arte jawdi maa ndi. Ko ɓutti ɗon, ko annduɗaa ɗon, tout va bien. Ɗon, ɗon weldi, ayi maɓɓe ton ɗon weldi. Golɗe no marsude, jawdi no heɓaade, ko ɗon artirta jawdi maa ndin. A inta haa wula, maa haa bone naata artirta jawdi maa ndin, ko perdi. Haray wattane yiili ɓiɓɓe Fuuta. Ɓeynguuli men ni ko yaasi. En alaa sécurité. Artiren ɓe Fuuta Jalon. Ɓiɓɓe men ɓen, ɓe no duwa artude Fuuta Jalon. Ɗaɓɓen no solution no heɓirta omo wo. Jawle men ɗen artiren ɗe Fuuta Jalon. Wakkilɗen mi yewti haa mi ronki. Cuuɗi moolnaa ɗin ko Fuuta ɗo duwa wonde. Entreprise moolnaa ɗin ko Fuuta ɗo duwa wonde. Usine ji moolnaa ɗin ko Fuuta ɗo wonta. Si ay tun ɗen faala teddineede. Hiɗen faala heɓude ko ente kon darja, ko faalɗen kon, en hewtay Fuuta Jalon, en gollay Fuuta Jalon, en jundiray juuɗe Fuuta Jalon ɗo. Wallindiren. Annden importance men on, respecten hoore men, si aduna on respecten. Haray lanata e hoore ɗum kadi, mi watta kadi fii kon ko feƴƴini ni Kindiya. On yii hôpital régional on Kindiya, ko docteur Alpha Oumar Diallo o intirano. Alaa ko ɓe waɗaali Kindiya. Fere ɓiɓɓe Kindiya ɓe moolna ɓe buy no anndi ɓe. En fof ɗen yiino ɗum. Buy no anndi histoire maɓɓe. Kono a yii, ko ɗum goɗɗo. Fayda ko watta o ko tiiɗi kon, waɗu ko maa. Waɗu ko maa, parce que ko maa luttay. Hannde, hannde mi sutta on. Bii ko jogiɗen ko yaasi ko tiiɗi. Ɓe gerey haa ɓe efface fop. Ɓe efface fop haa laaɓa pos. O yi hannde innde Docteur Alpha Oumar Diallo nden ittaama comme innde hôpital régional Kindiya o. Ɓelle ko nder ton wattinaa, ɓe wattinaa ko nder laptaani Kindiya nder ton. Mi suutta on non, ko haala mi haalande on kon paykun. Kono paykun no yiya ko tiiɗi kadi. Ayi, si yaari ni, hilan hooli, hay gaburu maɓɓe on, ɓe itte nder ton. Si nden ittaama, gaburu on haray ko sama kala. Ɓe itte ɗum kadi. Si hay tun fus waɗaali inden artiraaka, ɓe itte gaburu on nder ton kadi. Ko hetogol ɗen, enen ɓiɓɓe Fuuta, en waawi heɓude darde wo ko men Fuuta Jalon. En waawi waɗde goɗɗum ko nafata en wo, heɓen succès e mum ko Fuuta Jalon ɗo. Haray hoore ɗum, hôpital régional ko inta ko Alpha Oumar Diallo ittaama Kindiya. Kono Labe, rond-point Labe on ko Fuuta fof fotta, ko Labe fof fotta. On ko docteur Kaba Konde intira. Ɗum no ɗon. Enen ko jaɓaten kon, ɓe ko yaasi jaɓata ɗum. Haray, se watani yiili, en jundiri juuɗe, en heɓi faamu, fii men ƴaway. Kono sen inni, enen ko heɓuɗen wo ko yimɓe watten. Doole men ɗen fof ko yimɓe watta. Ɓe yaaɓa en haa ley. Salamu aleykum wa rahmatullahi.